min de so Allah mi miijinomi yahde hedde Samba, kono kadi ɓerdam waccima. ɗum ko changeude programme goɗɗo. sabu neɗɗo on gadodiri janfimama anne jarani kadi a fattan ha ara. non pommi wadde, sabu aduna joni sa wiyaɗa ɓuuro neɗɗo hakkille tan, sa renta tampat ha ɓurta, ɗum haydara ala hen. aduna joni jarani ɓurde neɗɗo hakkille ni. neɗɗo so waɗima hunde tan yofta bel gongol wasa wattude poton. kono so neɗɗo waɗima hunde tan a wi aɗa ɓuuri ɗum hakkille, aɗa holla ga neɗɗagal, a mayat tan. eyi ɗum noon mi jooɗa tan mi deeƴa. so ari moƴƴi, so arani ko haaju makko. min kam ay hunde bonnanta kam. sabu aduna joni sa wiyata holla tan laaɓi nderagal, kada maaya tan. ala fo ala ko ɓeydantuma sowona tampere. te jomum ñaminani mi yardanima jotan ndeeƴa, honno hakkude mon tan ko cihilagal. aduna jomum anda ko hunde cihilagal, jooɗo ndeeƴa. so jomum arema noon addema gonga, bisimillahi continue on. so jomum yiiɗa gonga, nanga hoorema, ay hunde ala hen. e yero andi on no jimɓe ɗofta hamde, keɓɗa ɗum aɗa yiiya poupeji makko, aɗa yiiya télé ko ndogu yi télé tiya ko ne jooɗi fijoyra arta fulam dakam après gareni quoi. holto ɗoftama holton angela yi ɗoftede kadi an ka forani yaddu e maga, am yiiɗa yaddu e ma. ala ni ala miñira guilam. ar jaden hande ar jaden ɗofta kam mi toñanima hay batte mi wattama. ar jen kadi ewan mi yahani an hoppam jooɗoɗo mi deeƴa. arno hoppam, sabu hande mo tampi quoi. hoppam jooɗoɗo mi deeƴa. eɓa artanan artana gon ko paw kalta ko. artanan nen ar jehen mi woni reggal ma noddima kay ummo jaaha paya e mon mbiya hoppam deeƴa. an probléme ma ka finani quoi. on probléme ma ka finani. min noon jimmi ko findindema ko nano finani a famani quoi. won noon fama ala galle mon ka kuyon wa. eyi joni dar min mi salaki ɗoftidem de, kono fat joni amin kayna yebde oɗo film quoi après jaten. fami mi salaki ɗoftidem mi fadam hamin kayen ɗo rek. so an jalli min mawɗo kelifaɗo yuma yahata ɗofta kam mbiya hami gayen ɗo en. est ce que rende ha jogo hollum anda komi kiñiɗo anda. ayi mboɗo dari mboɗo yima yahata kay aɗa fadam hamin gayni yebde film. alle comme mi ala haaju ni. ro Hamadi a heewi dérangement, walla a heewi dérangement, a heewi dérangement. te mboɗen no kecci ɓole. on probléme oɗo film so daɗi kam mi wawa yebtude ɗum quoi. eɓe ummotan annen ummotan gara jehen ngallo nan on probléme ma anda wonte fede ar jehen. eyi Allah mbaɗa ñaguima oɗon gandum min guittanta kam ɗum. e ɗugomi ɗon mboɗo ani no feewi, hakkillam on ɓuddi ene fecci. hay miijoji moƴƴi mi wawata miijade vraiment. e ñamde ɗi mi wawata ñamde caggal ɗeɗo caɗele giwanani ette kadi ɗum ɗo sikani so tawi ma ɗum ɗo réglu, so wona banggue goto bona banggue goɗɗo feewa. min kam ko ɗum tan jiimi, sikkani banggue ɗiɗɗi fo sen mbawi fewdude. sikkani so tawi ɗum ma won. ɗum hamni no fewi de, ko gannuwa mawɗo. te mboɗen nde Hamadi leeli yeewa ko garowo ɗo en. min kaldinma won balɗe 3 warani, am wawi wiitamo fatemi ɓaade ko min winam mboɗo ara. kono mboɗen nde Hamadi leeli yeewe warat ɗo en. so tawi wari ɗo hol fuu
il faut konngol ngol pommi haalande Hammadi ha wawa laatde no fur makko deeƴe hakkille makko. Min de mi yanigol konngol. So wari ɗo ni est ce que min mboɗo wawi dardemo malla so haldiyam est ce que ni min ma wawa jabademo min Samba. ɗum hawnoto no fewi de. min ni gallamen no pommi ko sokdemo ni. So neɗɗo ari ɗo hongi mi yurno, so tawi Hammadi kam mbaɗanni mi wawata wuddidde sababunde gacce. ala Hammadi an mi famani ko kewi comme Hammadi tan gara noddaga min yar tan garani ten ga eɗen jooɗo eɗen jawta affaire o meeɗa. Non, affaire o haydara la hen malla ko woni fotani noddemo walla min ka miñam mboɗo foti noddudemo. non ne foti wonde kay mataw mbimi rek ron hawni kam quoi mi anda holko addi ko artano aɗa nana so yi ko artano tan affaire o ha waɗa ɗum seeɗa. non miñiraki lam o puɗɗon miijoji quoi o puɗɗin miijoji ɗin miijoji ngala important ɗin namdi jarani quoi wona namdi wona namdi. non c'est sûr ko namdal kay saɓani nden janndom tan an e bacce on certarano onon gondi jamma ñalom subay kiiɗe nokkuji fof onon jeyata ewo comme a yadanima ko addi kam ga en affaire o il faut hawami de. non minen machallah ko Allah waddi min komi sehlaɓe min certara ha joni en continue minen kay hakkude men ha joni en continue no wano ni tan way. ala Hammadi ɗum kay continue ha joni en continue ma won balɗe men na balnayi mi yani bacce te min nden mi jowta o ñalawma to mi yanima mbiya ha joni en continue. non ha joni en continue mataw rek hakkille ma ala hen quoi wattani hen hakkille mais sa fo min jaltat bowal min potta min kalata komin kalanno so paari kadi mi arta. ala Hammadi woti hakkillam ala hen min na ɗum bonnuma min komi cukalel de mi hakkillama mbo tesko gueɗe kewɗe mbo watteni hakkille mbo tesko an kam journée hanki o fof a yaltani galle o te affaire o Hammadi jottawa e galle joni watti wonde e galle tan wasa yaltude ente aɗa selli ya quelque chose de mataw rek a haalani tan. non mi yalti galle o hanki mi yalti galle o a tinani rek mi yalti galle o aɗɗani mbiyam yaltani galle o mi yalti galle o hanki aɗɗani seeɗa après jami rek keññimi gartumi mataw ƴiyanimi rek eyyi. ala hanki a yaltani galle o hanki a yaltani hanki ay jiri aɗɗani min bo wonno mbaɗa yaɓa télé e haɓɓoye mbiɗa yomi ñiffi télé ɗe a ronki ɗanade wona hanki wona hanki wadde ko heccinki mataw wonno a haali gonga ko heccinki ay mataw rek mbo tempe wona haydara ay hunde haɗani weltude galle o. min kam mi haallim wona journée hanki o kay heccinki kam mi wattani hakkille mais wona hanki kay mais haal gonga tan nde muniraki lam haala gonga tan mbasa suddemi quoi après mi wawa andirde noon. non min ka miñiraki lam quoi ay hunde mi soɗanima ko kalanmami ko noon woori affaire o haydara mataw hande mi yiiɗi rek yimɓe jalta yimɓe jewta quoi aɗa innani nder galle o en keɓat rek ko ɗum jimmi o nattu quoi fami. alay saago yimɓe kaɓe wondi an nder galle to aɗa hamni quoi ha rade rek aɗa gantoyam ga kono e tonjim ga kono e fiidim ga kellon kamni kon ɗum tagara mi haɓandem ente mino hooram nde sa memi ɗum rek mi haɓat quoi so yiɗi wona gajat mi yiɗa nedde memo hooram nde walla fiidem helle hoore fof ɓuurmi anki. ɗo ɗum gajate rek anden ɗum ko gajate rek ɗum wona haydara o gajate neɗɗo kadi ma anda gajate quoi yimɓe so gondi il faut toñodiri mbadde gajate ne mbawa susidirde quoi mais yimɓe gonda tan goto fi kokol mum ɗum moƴƴani. mais an won probléme ma sahaji rek sa yi nene aɗa murta
somi nolima yahata saji ɗum tan ko ɗum rek e rendinden non wona ɗum de wona an jeeyatude an won probléme sahaade aɗa heewi dérangement tawat kam rek mbaɗa esprit mbaɗa fewna hunde tan mbiya yo moppu hunde an nelami min ko ɗum mais wona haydara bon ok ko noon mi faami wadde t'inquiète pas ala probléme eyi so ɗum ɓenni hande mboɗo ñaguima gueɗel gotel quoi Samba sa yimo mbiya mi wayri yidamo hande après yo ar yimɓe kiiri galle faami ala jabom kay ko kalamami ko nani ɗum hande après mbiyama yo ar yimɓe kiiri galle eyi a faami par ce que nene hande ala ɗon aɗani kanko nene kañum kanko e nene ɓe gona segilaɓe hande nene walani ɗon eyi hande mbiya yo ar yimɓe kiiri ɗon malla goppani mbiya mi noddoyama sa wawi noddoydema amadi jabom kalatumami wonnen jabo neɗɗo haaldara e ma hande après mbiya yo ar yimɓe ɗum ɗo après yimɓe kiiri galle ɗo quoi mais yaro no witi ala probléme ala caɗele mais ƴeew no wiyata ɗum ala caɗele quoi mais hunde fof programme aɗa uppuɗa gongol rek quoi yimɓe ƴetta programme men après mi yiya mi noddiyama a faami hunde fof programme quoi ɗum noon sa faami ko jimmi haalde ko a uppuɗa gongol mi waɗa programme to mboɗo jogui hunde quoi après yimɓe nodda yimɓe kiiri galle a faami mbaɗen tufam mbaɗen foof to wala ko manquiri en mais oɗo programme aɗa uppude ha gongol quoi e jaabum o programme uppo ha gongol quoi ok t'inquiète pas a faami de Allah Hamadi min kam vraiment sa jaɓin min kam vraiment hande ɓuuren kam de sa jaɓin hande ɓuuren kam eyi ɓo joguinoɗo 5 000 nen tottuno kam so yiiɗi mi addan mi tottuma e hunde ala hen